فو بين النهال ونوانكي سيرتدي بندو بري موسى فو بين النهال ونوانكي سيرتدي بندو بري موسى فو بين النهال ونوانكي سيرتدي بندو إنا يلتزاي أنداجي إنا عيبني تو أنداجي يا ربي كما يومين يا الله يومي يا فجينا بمين ne won misale ko rewbe be wonbe be atenki ci buri muze fo e baynon ni al kana won gi serda dai bando buri muze fo buri muze fo e baynon ni al kana won gi serda dai bando buri muze fo e baynon ni al kana won gi serda dai bando buri muze fo e baynon ni al jam nyalle moɗo musidɓe tedduɓe onon calmine on juurama onon landes ko jaam tungol ɗo ɗo kala e inde mum e yettode mum eɓe ɗo woni e hombo wondi onon calminama no feewi no feewi no feewi eyyi ɗum noon hankkinen ɗo programme meɗen mo wiyen ko keewi ɗum noon enen gondi ɗo hande musidɗo moɗon musidɗo tedduɗo ɗum woni Seck Oumar Sall nokko woni horejo ɗo radio ɗum woni radio meɗen radio kabaruji ɗum noon ko musidɗo moɗon Dieynabou Balde Kande lebdorani he moɗon hewɗo programme ko keewi eyyi ɗum noon hande mbawa ɗo wiide enen e programme meɗen mo ganduɗen ɓettoɗo ɗum noon e nder oɗo radio meɗen radio kabaruji hannen kala ɗo fi musidɗo meɗen musidɗo tedduɗo ɗum woni ceerno Yaya Balde kala fi wurdam makko fi ligge makko e nder Portugal ɗo joni musidɓe tedduɓe no mbimi ni enen he programme meɗen programme ko keewi ɗum noon han enen kala fi wurde hen golle musidɗo meɗen tedduɗo ɗum woni ceerno Yaya Balde makko woni horejo comunidade islamique ɗo kasen Portugal Lisboa han ko fi makko woni ko kalten hewɗo men programme ko keewi joni noon nomi wiye ɗo ni enen gondi he musidɗo meɗen ɗum woni ceerno Seck Oumar Sall noon mi anda hoɗum mbawara en ɓeydende e hoore ko leɓɗen ɗo fi ceerno Yaya mo woni musidɗo meɗen tedduɗe enen kala fi gurdam makko e fi ligge makko eɓen dasidi woni ko mbawara en haalande seeɗa dow ko ganduɗa fi ligge makko e fi gurdam makko noon tigi docteur Dieynabou no mbiɗani ko noon saabu haysi en mbi en kala ɗo ha janggo ha faɓɓi janggo en deeta ɓuure ceerno Yaya e ligge ko mbo waɗani ɗo leñol makko e ko mbo waɗani diine makko o l'islam ɗo e nder leydi Portugal eyyi ko gandingol yimɓeɓe tan ko waɗi ha enen mbaɗana mbo nde ɗo yewtere ko enen gandi ndeysan ko ñande 27 lewru mars tawi Allah waɗi kadi hawri ko juma ɗum woni sesta feere ko on ñan tigi woni ko Allah jeytimo ko on ñan woni ko mbo rutti e juuɗe e jooma makko ko ɗum waɗi e jooɗiɗen ɗo hande ha gaddanen musidɓe ɓe seeɗa he ligge makko ceerno Yaya Balde mo ganduɗa kombo foroya ha joni musidɓe tedduɓe enen goni e programme men ko keewi e dow hannon programme o ko fi ceerno Yaya Balde ko fi makko kalten fi gurdam makko e fi ligge makko joni keftoɗen ɗum woni ceerno Balde ko ɓiɗɗo Alaji Aliou Balde mo Mampara Foroya kombo haali fi golle ceerno Yaya e golle makko e gurdam makko he nder Portugal Guinée Bissau ha hande gonɗen ɗo kettoɗen ceerno Aliou Balde ko Dieynabou Balde wiire kono ko Bobo Kumba ɓura andirede ko tanirawo Bakar Demba labɓe Mampara Foroya ɓiɗɗo nene makko ko ɓiɗɗo Bakar Demba labɓe Foroya nene makko wiire Dieynabou Balde kono ko
bobo kumba ɓura andirede ba makko paare ɓalde andira paare kodda wonno foroyaɓe goɗɗo nayi ɓe giwoy ɗo ɓe jawi korbali awa ceerno rasiɗo ɗo arsiroymo foroya ko prosimuno ceerno rasiɗo tippu maɓɓe liggantoɗo ceerno rasiɗo ba makko wireno paare kodda foroya piiko nde andirimo paare kodda doctora en keɗima ceerno balde ɓiɗɗo alhaji aliou balde mampata foroya ana andi noon makko oɗo ceerno balde kombo taniraɗo kadi bakar demba foroya oɗo bakar demba foroya noon ana andi ko on laamino foroya mi anda si anon faami kala wondema ko on woodi bom ko on woodi kala ɓiɗɗo muɗum debbo woni ko woodi oɗo ceerno yaya mbo lepten ni fi muɗum ɗo han o ko noon tigi Seck Oumar Sall en paami en nani ko ceerno balde ɗum noon addani en nam ceerno kombo haalani en fi iwdi ceerno yaya ɗum noon hefi jeyɓe mbo ɗum woni babaji makko henene makko ɗum noon en nani beltima ceerno balde ɗum woni ɓiɗɗo ceerno aliou mampata foroya a jarama ko gaddanɗa men ɗum noon fi ceerno yaya balde ha joni en mbawa ɓeydude kaalen ceerno yaya ko musidɗo meɗen tedduɗo ɗum noon daraninoɗo pular ɗum darani leñol ngol darani fulɓe ɗum woni pullo bimi wimi heebimami foɓɓe muɗum bon daranino enen gandi kolti daranogol pular rum ceerno yaya ko musidɗo meɗen daraninoɗo kala fi jande mo wi ha pular o gonɗa ha pular o ñiiɓa ɗum noon koma jangginen ɓiɓɓe meɗen cukale meɗen mo jangginanno ɗum woni ɗo jama amadora lisboa portugal ko ɗum mo jangginanno cukale meɗen ɓiɓɓe meɗen sukaɓe meɗen baɗiraɓe meɗen ɗum woni ɗum mo jangginanno ligge makko kala ɗe mo okkanno dow gandal makko komo jogui he muɗum mo aranno jangguinde cukale meɗen ko ɗum mo daranino kankalan enen gandi koltiɗen ɗon ligge kankalan ceerno yaya ko musidɗo meɗen daraninoɗo liggoɗoɗo kankalan hona rum fulɓe mon liggudanno kala e tubaɓɓe ɗum woni association ji portugal ONG ji liggoɗoɗi e yimɓeɓe fi ballugol ɗum woni area social area migration kala ko golle makko komo daranino ɗum woni conseil de Sintra eɗen gandi camara municipal de Sintra ko jokkodirnoɓe association ɗum woni communidade islamique kasen ko maɓɓe liggodanno ɓayon communidade islamique ko association ɗum woni islamique gonɓe he kasen ɗum woni kala pullo gonnoɗo he kasen kewɓe he maɓɓe tawa he ngal dental ɗum woni dental l'islam gongal ɗo kasen ngal makko ligge makko wonano rum woni ko ligge l'islam ɗe ɗum bon nangi ɗen ko ɗen mbo holliri ko ɗen mbo darani ko ɗen mbo ko mbiyeɗen difindi ko walla ko mbiyeɗen ko ɗum woni komo haɓantono ko ɗen ɗon wonno golle makko kono koltiɗen golle kankala mon liggoɗanno he golle ɗum woni area migration area social ko ligge makko kala komo daranno komo liggodanno he tubaɓɓe ɗum woni gomɓe portugal ɗo e mbawene wiide zone mbiɗeɗo conseil de Sintra concretamente ɗon ɗo Kassen freguesia de Kassen Gualva Kassen ha wawa wi e mbawa wiide ha Mira Sintra e São Marcos Piu mo liggodanno he maɓɓe noon tigi doctora enen gandi ko mbiɗa ko makko ko leñol ngol he diine o he ɓiɓɓe Guinée Bissau piyu mbo wonanno sabu no mbiɗani Kasen mon julna mon jangguina ɗon mbo yaha kala mbo jangginoya kala toro Amadora e taw kada no mbiɗani komo activiste social sabu en baddi he makko ligge kewɗe hay ɗo Agual Vacasin walla ɓe Mira Sintra ligge mbaɗama ɗo taw ko ligge ɗe ganduɗa ko association ji mon taweteno he muɗum ko neɗɗo mo ganduɗa no mbiɗen ni wona enen tan jara sabu hay tubaɓɓe bullimo joni noon en a yamirana en tan
a yamirana en tan hono technique meɗen o karallo meɗen o Ousmane Balde on tuman mbo fawana en seeɗa eko jokkodiral ngal badduɗen e makko e nder toon to jama mo ganduɗa hoore ma ko jama Kasseng to ganduɗa kala ko toon ɓe joguino duɗal maɓɓe e janguirgal to sukaɓe rewɓe e worɓe foof jangganno Qur'ana yamira tan karallo o addana en seeɗa e yewtere makko e gartu e yewtere kono mo fuɗɗano en tan seeɗa ha musidɓe nana dande makko nde kettina anduɓe mo ɓe kettina ɓe ganda ko kalɗen koko gooyi ko neɗɗo mawɗo jaara en ɗo ko noon tigi Sékou Oumar jarama ɗum noon en mbawa yamide Ousmane no mbiɗen ni mbo addana en ko bannoɗon jokkodiral he makko he dow fi programme meɗen mbiɗen oɗo neeri cukale ɗum koye programme meɗen pijen jaɗen ɗo programme meɗen buɗɗanoɗe kada alkamisa ha joni e ɗum noon ɗo mbo haalani en fi needi sukaɓe meɗen hono mbawirsen neere sukaɓe meɗen ɓe e dow leyɗe e gonɗen ga e hono mbawirsen ɗum wattidde neren ɓe he dow needi meɗen he dow jande meɗen he dow culture meɗen ta en jejirani naamu meɗen ɗum en jejirani enen on ko gonɗen neren noon sukaɓe meɗen jibinaɓe ga Europe ɗum en mbaɗino ngal jokkodiral he makko ɗum noon Ousmane min jamirima wattana men ɗo ngal jokkodiral e oɗo men programme e ko kewi assalamu aleykum warahmatullahi taala wa barakatuhu on calminama eɗen dari ɗo joni ɗo damal hono jaɓa enen mbiyata miskita mo Kasseng eɗen gondi ɗo e seeɗaɓe meɗen eɗen gondi musidɓe meɗen ceerno Yaya Balla kañum e ceerno Mouhammad Ba moɗami ɗa ko janguinowo ɗo en waɗi filmage joni sukaɓe rewɓe e sukaɓe worɓe cukalon tokoson e cukalon ƴeesi kon e mawɓen seeɗa janggoɓe ɗo kono eɗen gandi wona jangde nde tan ɗaɓɓete ɗo ɗaɓɓete ko needi taw kadi ko needi l'islam sikki ala ko kaliten ko en jaltinat ɗum e radio meɗen radio kabaru jaltinen kadi e canal meɗen YouTube ɗum noon ceerno Yaya min kumpirima darde moɗon fawidinde ɗo ɗo miskita Kasseng gila e yuɓɓinde yimɓeɓe he neede ɓe he jangguinde ɓe kadi kono noon ceerno Yaya minen paala andude ko janguinton sukaɓeɓe ko si ono jogui hen caɗele seeɗa to pamgol sukaɓeɓe jande nde e kadi si baggol kadi ballodirgol ɗum woni baggol participa babaji ɗi e neneji ɗi alhamdulillah nahmadu wa nasta'inuhu minani musidɗo meɗen on ceerno Sékou Oumar mi weltima fi radio ma yettade e juuɗe amen yettade e suudu meɗen e suudu Allah e ɗo kumpiragol hono diine meɗen ɗe woni yaarude e amen hono e needi ndi woni yaarude e amen min beltori ɗum ɓuuri wona seeɗa yo Allah ɓeydu jam e moɗon yo Allah ɓoyno radio o wona ko radio nafoɗo kala juulɗo kala tagaɗo kala ko woni alhamdulillah minen jogiiɗo jannginoɗo bakkiliɗo alhamdulillah ceerno Ade Ba mbiyani min meeɗani hebde min keeɓi kono muy guerɗoɗo tinnorde nomo tinnortani heewani minen beltore ɗin sadi Allah mo waɗana ligge Allah mo walla jama o ko ɗum woni ballugol jama e ballugol none jama ɗo janngire Qur'ana ɗo yimɓe gekkite Qur'ana e jama o ɗum ko piwnati alhamdulillah yo Allah ɓeydu barke caɗele soɓe ɗum komin jogii e muɗum seeɗa ko wonde ko cukale ɓe ɗi ne'ora sengo wongo ko wona nene min ne'ara ɗum nde babaji ɗi gadda wonno goɗɗum ni ala wallina yaaɓe ami heɓanni jangowo mi heɓi jangowo ɓiraran wonde wona woyiyoyo janginani ɓiɗɗo mum o kono ɗa fayda si gaddimo ɗo an gasara laafa lamdarako si gon wawa lamdarako janginoɗo hono o ɓiɗɗo am worri hono mboni e jangguirde hono mbo e wakkilade ɓe tinnorani ɗum ɓe bañaki kala e jangingol ɓiɓɓe maɓɓe tantuno ɓiɓɓe maɓɓe ɓe janguɓe koye gandude jawle ko ɓe guittanta ɓiɓɓe maɓɓe ɓe no jangu ko maɓɓe o woni nafoyta joni noon ko ɓeydita ɗon seeɗa no ɓe baliro ɓiɓɓe maɓɓe ɓe keɓa no jangiya ɓe compiro kala ko ɓe nere nde kala alhamdulillah wona cikku wona ɓen minen min parano neede meɗen ndi kono babaji ɗi yolde han tawɗin catti e muɗum seeɗa ɓiigol yo janginoɗo waɗanni awa joni ɗum yolde han addana men caɗele heddi
heddi seeɗa ko seeɗa ɗum ko noon nani ɗo seeɗa jokkodiral ko waddano he ceerno Yaya ɗum noon ko seeɗa onanɗe fi makko ɗo joni ha joni e mbawa wiide ganden ko musidɗo tedduɗo musidɗo daraniɗo pular daraniɗo l'islam ɗum no en gandi heɗo jokkodiral kombo jokkodira programme badduɗoɗen he makko en gandi wona fi l'islam tumbo daranino ɗum noon kala mon daranino fi pulagu mbiyen pulagu eko fi naamu meɗen ɗum woni he dow banggal needi sukaɓe meɗen ko ɗum kala tawa he komo daranino ko ɗum no e mbawide ɗo Sekumar wawa en ɗo ɓeydande seeɗa ko ledduɗa e makko ko pamɗa komo daranino e fi needi e fi pulagu e fi cosan meɗen ɗum noon e fi naamuji meɗen awa en ɗo ɓeydande seeɗa musidɓe nana ko jokkodirnoɗo makko ko noon tigi musidɓe tedduɓe docteur enen gandi si en duttima seeɗa he laɓɓinangol yimɓeɓe hombo leptaniɗo fi muɗum mbiɗen ko ceerno Yaya en nani ɗo noon ceerno Balde mbo ganduɗa ko kañ tigi ko musidɗo makko kadi ko kañ kadi haalni en ɗo hombo wiite oɗo ceerno Yaya mbo kalten ɗo hono ceerno Balde gonɗo ɗo ɗo Lisbo mbo ganduɗa ko ɓiɗɗo Alhaji Aliou Balde to Mampata Foroya mi heñña ɗo kala bigol oɗo ceerno Balde baba makko baba am ko kañumen tigi kajjidoyno lawol maɓɓe folowol tawi kadi ko he tempu colonisation woni ko spinula général spinula jaati woni ko naɓi ɓe ko on addi ɓe ko ɗo ɓe dewi Portugal ɗo ko ɓiɗɗo spinula o kadi defannoɓe o ɓe ñaami ɓe goni ɗo ɓe ni ɓe ɓaɗori ɓe jahi Makka ɗum kadi ko en gandi ko musidal ko enɗam ko noon tigi kam makko ceerno en kettinima nane mbo haalni en mboy wonde oɗo ceerno Yaya ko ɓiɗɗo Paare Balde noon ɓurno andirede ko Paare Kodda anani nene makko noon ko Jeenabu Balde wiite kono kan kala ɓuri andirede ko Bobo Kumba kono noon ko ɓuri ɗo piiwu famnade ko ha ganden ko neɗɗo mbo ganduɗa ko cenɗe ɗe piiw makko mo nabdi ko mo nabdiri cenɗe ɗe piiw to sengo diine e to sengo cosan e to lasliro makko on ko mbo taniraɗo makko oɗo ceerno Yaya mo kalten o ko mbo taniraɗo Bakar Demba mbo ganduɗa kañ laamino toon to Mampata Foroya kan walla mbiya kañ laamino toon to Foroya ɗum noon firti ko ɗum waɗi ɗo o si a yii pinal makko ngal he yankinade doctora no siwrori mbo tinani hoore makko mbo imminani balɓe mo mawnintinaki no ne neɗɗo mo mbo yi ko makko diriyantama kala mo wiya ma musidɗo am o ko ngol mbo jaɓɓorto ma musidɗo am o ko ɗum mbiruɗen si en leɓiɗo janggo ha faɓɓi janggo en mbawata reede joni ko heddi kam mbiya technique o addana en seeɗa kadi e yewtere baɗun en he makko ɓeydirtoɗen ha yimɓeɓe kadi ɓeydo nande sawtol makko ngol no ndeɗa heɗade ɗo yo a wiya ɗumtuma a yamira usu ɗum noon musidɓe tedduɓe ha joni en goni he programme meɗen ko keewi ɗum noon ko keewi han ko garɗen ko haalde fi wurde fi golle ceerno Yaya Balde ɗum wonno hoorejo communidade islamique ɗum woni dental fulɓe gonnogal ɗo Kasen wiide association islamique de Miskita di Kasen ko makko wonno hoorejo noon Sekumar Sall a haali moƴƴa fi makko ko musidɗo meɗen mo ganduɗa so mo yiɗi pullo mbo noon e neɗɗo kalngal Allah mbo yiɗi ko musidɗo mo wirama musidɗo tale mo annano makko ɗo woni fulo ko jiidu ɗon ko musidɗo mo wirama ɗum firsi ko neɗɗo paalaɗo yimɓe ko neɗɗo paalaɗo ɓeydirari ko neɗɗo paalaɗo hawrintinde ɗum noon koye makko jiiɗen ɗum hande mbawa ɗum ɗo haalde kaalen ɗum han kaalen ɗum janggo ɗum noon e kettiɗo mo ganduɗo mo ɗi andi ko ɗum mo woni ko ɗum mo darani kankalan eyyi joni noon en jaɓira kala ɗo e technique meɗen ono mbiɗani Ousmane waddana en ha joni yewrede meɗen ko badduɗen he makko ha yimɓe ɓuura famude hoɗum woni ligge makko hoɗum woni gurdam makko hoɗum mo daranino hoɗum mo ɗaldi en kala hoɗum mo holli en on jarama nane ko lani ɗum ha woni aroɓe janggude ɓe
hay ɓuttede koɓe ñaami gaga duɗal meɗen alqurana ga walla balɗe hakkoye jangguinoɓe ɓe keɓa koɓe ɓurniri koye mabɓe koɓe joɓa cuuɗi mabɓe koɓe ɓe ñammina koye mabɓe joɓa cuuɗi mabɓe kala e pasuji mabɓe mbiɗa sikki enen gamani ɗum ko holliri kana enen parnori gonkoɗen julɓe tawde satti bouche e mbawani ɗum wadde koko poɗɗuɗen wadde ko ɗum gaddinana ɗen aduna tagaɗo addira taw nano ngo rew allah duuɓi makko yiide mbo hoora mbo tottoya mbo ñaawero allah subhanahu wa taala kono noon koko naɓorɗa ko ko ɗum tuntawoyraro si en ɓuuri teddinde aduna o en ɓuuri wakkilanade aduna o no ɓurani ngo ndiɗani gal wawa ittande jawdi muɗum ndi itta guɗe muɗum nde waɗa ɓiɗɗo mum o janga wona ingénieur wona docteur wona kala ko woni tawa wawani wonde haafiji qur'an tawa anda hay fatiha taw ɗum ɗi yurmini ɓuuri wona seeɗa ɗum waɗi no boppere jawdi ndi ba neɗɗo ɗi andi pellel kala ko heɓi ɗo ko ɗo ɗalta ɗum kala ko hebbino e ko ɗo ɗalta ɗum ɓiɓɓe hebbini en ko ɗo ɗalta ɓe ɓen noon ɓiɓɓe ko aawru si a aawi ko moƴƴi koko moƴƴi fuɗara si a aawi ko moƴƴuri a andu a hetta ɗon ko nafoyta ma joni noon minen tori mawɓe ɓe no bakkilo batto ɓiɓɓe ɓe tawɓe ɓiɓɓe ɓe keɓ neere keɓi gande ko nafoyta ɗum aduna e laakara ɓe pora ɗum andude kala e ɓeɗo ne'anoɓe en ɓe ko koɗe mumen ne'anta ɓe faalaka ɓiɓɓe men mbaɗo pour so ɓiɓɓe men ɓe mbaɗima ɓiɓɓe maɓɓe ɓe keɓoyra ko liggano ɗumen ko ɗum noon ɗi tawa e ɗum ko babaji ɗino bakkilano koye mum neɗɗo a wiyaka ingénieur a wiyaka docteur a wiyaka alimu a wiyaka haafise ganda a woni maccuɗo dondantoɗo tubako attuma maɗa e ɗum Sek Marsal oɗo meɗen programme han woni programme meɗen ko keewi ɗum no en kaali fi wurde e fi golle musidɗo meɗen ceerno yaya ɗum noon Sek Mar en mbawa wiide yimɓeɓe beltima kono noon kala yurminima ɓayen gandi en jarama ɗum noon Allah ɓamtani en e musidɗo meɗen tedduɗo ɗum woni ceerno yaya balde hoorejo association ɗum woni dental l'islam gonnogal kasen ɗo Portugal Lisboa e mbawa wiide noon ha joni ko musidɗo daraninoɗo pular darani diine ɗum noon darani cosaan meɗen ha en sayi goɗɗo walla ha en programme goɗɗo on jarama musidɓe tedduɓe Sek Mar men da si a ɓeydana en ɗo e hoore ko baynodiral ko mbawɗen waddude musidɓe meɗen kettoroɓe en oɗo ben programme tigi doctora yurminima weeli wiire he weeli ko yimɓeɓe kala mo andano fi ligge makko gandi kono yurmene nde ɗum ɓuuri hewde saabu en gandi keɓgol ɗo lomtoroɗo mbo ɗi satti buyi wona seeɗa enen gandi noon kala jaaɗo Allah ɗi wawi addude lomto kono de wonno enen gandi kadi wurde Europe no foti ɗaltude golle muɗum nanga golle yimɓe wona hunde newinde keɓtugol no makko ni newatako Allah noon ala ko hori kono noon en ɓooyat wullude mbo kono noon kadi en ɓooya kadi abbade nde foyre nde mbo ɗalani en ɗo nde mbo ɗalani noon cukale meɗen ɗe kadi ɓemo jangguine diine l'islam kono noon kadi mbo andini ɓe fina tawaji meɗen ɗum noon musidɓe tedduɓe kono keɗiruɗen ni ko ha ɗo min mbawi haddude e moɗon ɗum noon on beltanama e keɗagol moɗon musidɓe tedduɓe ɗum noon ha programme meɗen o ha gudden programme meɗen en mbawa wiide on jarama kettiɓe yomo hettaki en programme o woni disponible ga radio meɗen ɗum noon o waɗana en ɗo radio meɗen radio kabaruji radio wimi e bimami ko waɗannoon programme o ko musidɗo moɗon Dieynabou Balde ɗum noon wondande en e Sek Oumar Sall no karallagal ɗo noon ko Ousmane Balde on jarama musidɓe tedduɓe ha en programme goɗɗo wassalam on jarama